Assalamu alaikum bandiraɓe hettoro men ɗo e ayaw men kaskas rewo e worgo tv to gonɗon e dunde baba adama he foof on calminama on manama on mantama aussi e wiide patience mo joguiɗon e ko fati e yewtere men joguiɗen fande e diaspora. Donc eɗen sans plus tarder eɗen jogui vraiment 4 invités ɗi mbawɗen hettade e thème mo ganduɗa mo gaddunoɗen e oɗo semaine ko fati e joguiɓe kayitaji eɓe ngala kayitaji par rapport e ɗengal mumen jomum kala hen ɗo wawi wonde e dunde baba adama he hol probléme aji ɗiɓe jogui hen avantage uji e inconvénient ji ɗi. Donc en keeɓino dañde ma en ketto madame Hafsa Ba gonɗo ɗon to Créteil Île-de-France, ma en ketto aussi Alahassane Boubou Diallo alias ABD borom réseau gonɗo toon to Cincinnati Ohio aux États-Unis. Donc sans plus tarder bandiraɓe enen e mabɓe jaaden kettoɗen oɗo thème garten e plateau. Assalamu alaikum kasgue rewe worgo tv on calminama onon foof go fo ɗo woni ene woniri on calminama en namde so tawi ko jaam woni to gonɗon minen ga alhamdulillah min celli eyyi ko min mbiɗen ko Hafsa Ba mbeɗa jeeya kasga mbeɗen mi hooɗi ɗo e ville ne wiye Créteil woni koye région Île-de-France ɗo noon e wuuro men ne wiye France ko ɗo gonmi e depuis 2000 fin 2001 eyyi hande noon namdal ngal faati koye gurdam Sénégal naaɓe ɗo e France eyyi gurdam Sénégal naaɓe ɗo e France ni weeɓi weeɓani eyyi so tawi jomum ari ene wondi ene jogui ari wondani caɗele kayitaji kam yo wi alhamdulillah eyyi ɗum woni min situation am min garami ɗo min e famille am gardi kono babam nelani min donc nde min gari min dañani caɗele kayitaji no fewi alhamdulillah ko mawɗum donc ɗum tagi min nde garmi tan min e miñiraɓe mawniraɓe min payi koye jangde eyyi min dañi janggude directement après min mbaɗoy formation après mi liggi eyyi so jomum ari kam ne jogui kayitaji ko mawɗum droit ji ɗi jogui gonɗo ɗo en jogui kayit jogui foof ene jogui ene wawi liggade ene wawi wadde formation ene wawi janggude ene wawi safrade ene wawi hebde galle kala ko darani kam normalement ene jogui droit hebde ɗum so tawi waɗi remplir condition ngaji ɗi foof joni noon jomum noon so ari ala kayitaji ene muusi seeɗa eyyi so jomum ali ala kayitaji au début il faut vraiment arda e muñal wawi foof so jomum ari kam wona muñowo yo andu caɗele mum kam ça va être compliqué ɗum ɗo kafeji mum kam ma sattu seeɗa eyyi so jomum ari ala kayit il faut muña par ce que so neɗɗo ari ɗo o kayit woni foof kayit ardi foof so jomum ala kayit wiyete ko ala droit liggade ala droit presque safrade ma wonɗo rewi pour yaha safroyo ala droit wadde wone gueɗe dal ko kayit o kam kañum ardi eyyi so jomum ari ala kayitaji ñalla tan joɗade e galle eyyi so dañi so tawi dañi kay ɗum woni eyyi so jomum ari il faut so tawi ɗo bandiraɓe ko mawɗum saaha ne wawi bandum wawa wadde ɗum hébergé galle mum so waɗi ɗum hébergé galle mum ko mawɗum ene waɗi hen kadi ɓe mbawa wadde hébergé eyyi bande ne ara ɗo tawma taw wawa wadde ɗum hébergé par ce que galleji ɗo wona comme no to men ni enen Sénégal eɗen jogui chance eɗen jogui galleji jajƴi bawɗi wadde hébergé yimɓe foof kono ɗo yimɓe kori koye appartement ji eyyi ene faaɓi ene muusi yimɓe so pawdiri tan kaɓodirtudal donc wona bande ari tan a wawi wadde ɗum e galle ma sahade yiɗa tawa wawa eyyi donc c'est soit tawa ɗo bande ene wawi waddema hébergé galle mum wonma so tawi wawa saaha koye boowal hen jomum walata eyyi so neɗɗo ari ɗon woni koɗo ala kayitaji ene waɗa la plupart du temps mbaala e boowal cakko e less pont uji ne lelo toon jaaha sahani mbaɗe e foyer ji mbaala ɗo hande mbaala ɗo janggo so jomum waali ɗon so fini ko ɗum ɗon ko pelle ɗe kewi wadde ɗumen accueillir comme no croix rouge en ni mbaala toon so fini mbiye kadi yo jaltu janggo kadi so ari ma nodda téléphone so jaɓanama gara eyyi ɗum ɗon foof ko hunde wande compliqué par ce que jomum ko bakkiɗo sac mum tan hande waala ɗo janggo o waala to eyyi ene muusi seeɗa ene muusi no fewi eyyi donc jinmi wi tan ko so jomum avant kene aran mo sikkirta ni wona noon eyyi hay so neɗɗo ari ɗo hay so ari aɗa arde meccal ma
aɗa wawi par exemple ƴetten exemple ko wayno mécanicien jomum jangui toon mécanique sénégal ne wawi yimɓe fof ne gandi ɗum ko bawɗo ɗum ara ɗo e france wiya ne yiiɗi wadde on métier wiyete ko hor diplôme ma woni eyyi donc hor diplôme ma woni a addorani haysa addorini il faut diplôme o waɗe validé ɗo henne e france donc il faut jomum heeɓa kayitaji mum waɗa formation meccal mécanique tawde ene andani ɗum ne wawani ɗum kono a arta tan liggoɗa wona comme no men ni eyyi ɗum welni to men to par ce que to men to a wawi meccal jogui meccal ma ara tan mbiya assalamu aleykum bandam mbeɗa yiiɗi wadde meccal tel ma mbeɗa yiiɗi liggodade ma est ce que aɗa ƴettami walla ƴettanakam ɗo noon wona noon formation meccal bawgal wonde foof noon hay sinno ko lawƴoyde kake hay sinno ko fittoyde il faut mbaɗa cv mbaɗa lettre de motivation jaaha entretien eyyi ɗum ɗon so jomum ne janggi seeɗa mawɗum so janggani kadi c'est compliqué so jomum ari il faut reway case janggude ɗemgal ngal eyyi il faut jomum jangguine français ha waɗa débrouiller seeɗa kam wawa haalde seeɗa nde fuɗɗa wawde wadde ɗeɗon gueɗe foof eyyi ɗum tan jinmi wiide hen wona hunde wemde ko muñal tan ko muñal eyyi après caggal ɗum namdal ngal ko holko mbasiromi hol conseil mo dokkanmi yimɓe yiɗɓe arde ɗo e france min kam mbawmi wiide tan ko jiɗɗo arde foof ko bisimilla mum kadi neɗɗo foof koye arsugo mum eyyi a wawa wiide o ar walla ala bien vrai que gayne ene muusi kono so tawi min kam jinmi wi tan neɗɗo so tawi toon to sénégal to omo jogui toon meccal makko omo jogui toon liggey makko yo jaggu hen ha tiiɗa waro fin subaka goto tan o wiya mbeɗemi ɗanno eyyi par ce que wona no jomum sikkirta ni neɗɗo ne wawi arde ɗo 6 mois walla 1 an gueɗe mum foof régla ha feewa daña ko allah rokka ɗum ko yinno foof eyyi jomum kadi ne ara ɗo sa wona ɗo duuɓi sappo duuɓi 5 tawa heɓani kayitaji taw koye galére tan woni eyyi goto foof koye arsugo mum ɗum ɗon tan jinmi mbasirumen yimɓe jiɗɗo arde so tawi dañino arde so tawi dañino arde yo yiilo visa min ɓurani kam yiilo visa ara ƴetta avion ara ɗo ɓuuri siride ɗo kono so tawi jomum rewoyta koye laaɗe ɗe ɗum kam mi conseillani hay goto yo wat ɗum surtout e joni situation mo yimɓe goni fofof ene nane to fati e leyɗele ko wayno libye en maroc en hunde foof gueɗe bonɗe ɓaleɓe ene mbaɗe toon donc mi conseillani hay goto yo rewgu ɗiɗon laabi eyyi yo ya ƴettoya laabi ɗiɗon bateau ji dal par ce que yimɓe ɓe mbiyat tan ko yaade Europe firti ko jomum yiɗi ma alɗu mais wona tout le temps gonga wona jomum ari tan dañi ko yiiɗi ko eyyi ko foof ko allah fodani ɗum foof ma dañ wallay kono so fodaka kadi ala ko wawa hen eyyi par ce que ƴeew ton ko so neɗɗo décidi yaarude laaɗe ɗe foof nani hen ene wawi maaye lawol ne wawi fiye toon hakka toon tampa kadi so jomum yeehi joni artani wiyama tan yoolima majji ƴeewe situation mo famille o mo heddotto muuseki kiɓe keddottoki par ce que déjà corps mum yihitaka wiyete tan ko jomum majji yeehi donc ɗum ɗo dal deuil o wawa waɗede par ce que corps o arani eyyi ne muusi ha maayi kadi gueɗel gonguel nguel so jomum yeehi joni sankima toon ɗaccuno jinnaɓe mum e caɗele wona caɗele ɗe ɓeydoto joni jinnaɗo woni tan ko so tawi kam a heddinoma ɗon aɗa wallodira e jinnaɗo ma semor kono a yeehi a ɗacciti a sankima kadi e lawol walla a yeehi a woni ga duuɓi a ronki dañde haydara réglani kadi jomum koye tampere ɓeydoto tan dal ɓeydata tampere nde donc par ce que yahoɓe souvent kañumen goni sagaraɓe keewi yaade sagara noon so yeehi dañi ne moƴƴi so yeehi kadi dañani walla woodi ko heeɓi ɗum e lawol famille o ene souffre hen no feewi ene muusa ɗum no feewi donc mbatten hakkillaji ɗiɗon so jomum ne ara vraiment yo yiilo visa so dañi no arde ara ɗum kam ko ɗum on conseil tan dokkanmi jomum garɗo foof kadi e arsugo mum so allah rokki ɗum ɗo moƴƴi so rokkani ɗum kadi ruttade to men to ene moƴƴi ha maayi minen foof ɗo joni hakkillaji amen ko ruttade toon par ce que sénégal ko leydi alɗudi ko fofof kala ko neɗɗo yiɗi wadde toon wadde business muɗum ma waɗa réussir parce que c'est un pays en voie de développement donc il y a plein de choses à développer tinnoɗen tan
puis voilà mbiɗen junno e haala he seeɗa e mi salmini on noon fof mi juurima on e prochaine fois inchallah. assalamu wa rahmatullah wa taala wa barakatu abba fam mi salmini mi juurima ko weltade arde ɗo e haaldude e kasga rewe worgo tv caggal yettude allah e julde e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam e juurade ceerno men cheikh tijani chérif radiallahu taala anhu qutbul maktoum barzakatul maktoum yettude jinnaɓe yettude sernaɓe men wonni en weltare arde ɗo e haaldude e kasga rewe worgo tv e abba namdal ma ne waɗi fayide mbate minen ɗaniyankoɓe wonɓe ga joguiɓe kayitaji eɓe ngala kayitaji hol gurnam ɗam gurnam ga ene satti sattani ene muusi musani sibu non foof so ɗannima yadata koye chance mum yadata koye arsigi mum kono sa ari leyɗele mbaɗini a ala kayitaji aɗa heeɓa caɗele seeɗa hol caɗele ɓurɗe wawde limede e leyɗele gonade ɗo dowlaɗe dendude amérique leyɗele gonade ɗo so tawi a woni ɗo a ala kayitaji ene ɗeɓa musde seeɗa sibu ma jooɗo ko juuti a wawa yaade yiyoyde koreji ma sibu ɗeɗo leyɗele so tawi a ummima ɗo a yeehi a hooti cuuɗi men a ala kayitaji sa yiiɗi artude sattat kadi sa ala kayitaji woni avantage uji kewɗi a heɓata ɗum kono ma liggo ne waɗi suturaji gonɗi ɗo so tawi allah waɗi kadi a joguima kayitaji opportunité kewɗo nanɗo sa ari ɗo hay mbaɗno dendam abou ba kañum jawimi so ari ɗo joni par exemple ne jogui kayitaji heeɓi kayitaji jogui avantage uji ɗi ganduɗa ne wawi janggude ɓeyde jangde mum waɗa des formation professionnel wawa jogade meccal ɗum woni avantage kayitaji kadi avantage goɗɗo ko ma waw wadde addude famille ma woni joom suudu ma e sukaɓe ma ɗum noon foof koye gueɗe ɗeɗon jeeya ewa donc neɗɗo so ari ga tan ardi koye chance mum ɗum noon ɓe ngala kayitaji ɓe aussi yo allah newnan ɗumen no allah newniraɓe kayitaji ɓe mbawa yaade ɓe jeeya famille ji mabɓe e namgal ɗiɗal ngal mi arta hen wonde hol conseil mo dokkatmi yiɗɓe arde ga kala jiɗɗo ɗannade arde ga rewa lawol procédure waɗa procédure tan mo ndewata waɗa procédure ɗo ndewata ha mbawa dañde fartange wawde arde ga so tawi ñamɗe ma nan ga kadi neɗɗo yo dillin sababu tan siwo allah ko jogui ko jomira subahanahu wa taala jogui ɗum ko yimɓe foof sa dillini sababu tan allah e wonde moƴƴo ene wawi wodano wayi ɗum noon yimɓe foof ne ñaguene allah moƴƴere ɗo e aya o haalirde e yeɓirde kasga rewe worgo tv oɗo ko musidɗo moon alhassane boubou diallo ɓurɗo andirede abd borom réseau no sukaɓe kewi wiide joɗiɗo e dowlaji dendude amérique wuuro wiyetengo cincinnati ohio ɗum noon min calmini bandiraɓe yewɓoɓe aya o kasga rewe worgo tv on calminama on juurama et puis min beltanima on e initiative mo ƴettuɗon donc inchallah kadi minen ɗo doole amen kaaɗi ɗo miijoji amen kaaɗi mamin jaggue aya o yeɓirde kasga rewe worgo tv mo chaine youtube yimɓe mbawa gandanɗa hoorema jaggude hen ha wawa yarude yesso ɗum noon bandiraɓe kasga rewe worgo naaɓe yeeɓoɓe aussi kasga rewe worgo tv ko min alhassane boubou diallo ɓurɗo andirede abd borom réseau jooɗiɗo e dowlaji dendude amérique wuuro wiyetengo cincinnati ohio o salmini o juurima kadi o ñaganimon allah moƴƴere e o saaha min goni koye neige koye ɓuuɓol min goni ɗum tagui jagueraji nana ɓorna laafaji nana ɓorna ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuh merci